tawtan ko min de ko min ñaagima ya accu ɓe mbaɗa koɓe jiiɗi wadde ko saabu hadema tampude hen dafeɗa hen taw jarani yero jarani ɗum ɗo yero jarani ɗiɗo gulal fof e hoore mum jarani gella e hoore mum kono noon an jaroɗami jaafoɗami aɗa andi ko jaafortoma wi noon mboɗo andi tan il faut mi yaafnoma e début nde garɗa nde adan nde garɗa kono ɗum kadi yaafumi hen kadi ko tannomi wadde noon ko mi dañi sago am bernde mbannomi noon kono il faut mi yaafnoma saabu ka ɓi jananɗo kala ko jiiɗa ko jibinaɗo wonɗo ummi wadde noon hadema wadde hay hunde ko yaafuya kam mbaɗa yaafnoma e on banggue kadi ka neɗɗo ka moƴƴo kala ko Allah waɗi noon yata ko ɓuural kala ko Allah waɗi yata ko ɓuural eyyi baba jinmi widem tan min sa yi nde garmi ɗo nde caɗele fof en kebdi ko comportement am no wano ni e comportement yimɓe wonɓe ɗo ɓe wona goto neɗɗo noon kadi ka wowani yiide kadi sa yi ɗum walla komi wowani wadde wuuro so fuɗɗima e galle ma tan a wodat no jiruɗa ɗum yero mi wona guiƴi yero toon no woddi walla Allah ne seedi so wonano e joni wofa ha janggomami fini woppani ha janggude yero ko hande mbaɗata ɗum min somi wi hunde wonon hande tan wonon hande walla anda ɗum waɗa sikki noon ka koɗe ma anda kam to an noon ko alay saago mi holluma jikka mo nde mbawa reglude aɗa wona ɗo aɗa hokka dépasse aɗa waɗa ko jinmi ko so welanima kolla ham keesi ma an e debbo ma fof ko hen boowal nani ko kalanmami ko a wofɗani a ñawani aɗa jogui koyɗe ma babam dañmi to nawmomi babam jaɓani mi addamo e galle amen wona ɗum tagui kam joɗade to an kadi waɗande he bama riwdema gati hay goto yiiɗa ɓiɗɗo ɓoccone mo firtata sa yi bama ne riwma wonko riwruma koddu fa to gondunɗen ñallata hoɗa anate ko asmi liggoto ñamminma yarnuma rutti kadi garduɗa e mum fuuta ko noon kañum nandi koye ma ala jinnaɓe nandi koye ma ko nandi ko jimmami wiide hawa kam ko jibinaɗo min mi jibinani ɓiɗɗo ñakkude fulla nde tawno min mi ñakkani fulla aɗa liggo aɗa fawa ɗo dépassé junggam he a liggota ko mbaɗa ni boowal min lelde ala ɗo kadi gummoɗa jon joni jaaha lumbolamal ummo kay hoto daro ko paɗɗa rewɗo mbimi yero rewɗo watni rewe junggam he ni wimi yero rewni paɗam woni rewni wimi ala gacce ko hersata o poɗɗo ɗo poɗɗani jirunoɗa ɗum ko wuuro ngo taw watti haaldema ko welani fotani haaldema haalema ko welani ɗum noon kadi fof ko min wonno sababu sene foti yafnade hannde ko min foti yafnadema sabu an hannde ka jinnaɗam mbanmi koko ponmi wadde kadi ɗo e galle o kala ko jiiɗa mi waɗi guila hanki ha hannde koko ponmi wadde kadi komi continue o wadde an honoma ala ayani an honoma ala ay ko wiyete juulɗo tigui rigui ko an ko ɓerde juulɗo joguiɗa saabu ka moƴƴo aɗa nehi aɗa yankini kadi aɗa rimɗi ɗum mboɗo andi ɗum e ma mi yii ɗum e ma wadde noon ko heddi ko hakkude me o gella o hakkude amen wattatake ndiyam koko jogori musde hakkude amen kono tan Allah ko moƴƴo Allah ko moƴƴo mi tampi hen noon mi tampi hen pour wasa wadde kono caggal omo jogui wombuɓe mo ɓe mbi haala pulaar mbi kala ko tongu dasi
ma artu hay koyɗe joomum dasnoɗo koko arta hay koyɗe joomum gella ko woni wadde ko fof ma artu hay dow hoore makko so allahu lamɗo jaɓi mi salmini a weltanama noon no feewi baba haydara mi weltanimama ɗacca hakke noon wallahi ɗacca hakki hakke ala hen nafra e wuro nafra e ledde rewni yo yaw hokki yere ummo mi sohlani haala ummo mi juuro ndiyam mi ƴeewa ya mbi mi waɗi ni rewni juuloto toon mi juuro ndiyam nder toon ɓuuri hewde ndiyam ala bandam num no wuli mi juuro ndiyam tan mi yalta tan mi ƴetta oto ɗo mi yaha eyyi no kalis addi fof yo ar kalis kalno addi yo ar mattawa ko gonɗa ko hokki ɗum suudu mbimi hokki an babiraɗo poɗɗani nafra e wuro nafra e ndiyam ko waɗandani nam ɗum mboɗamata min wiiti to hawa woni mi wayno mi wiya mo mboɗo mi yaha hawa to woni mi anda ha wata woni an namdete ha wata woni hawa kalis tan fammi ɗo hawa ko waɗa Côte d'Ivoire ko ala fuuta ɗo woni hawa Côte d'Ivoire ko ala fuuta ya lel debbo ne liggonoma min mi liggonta ko saga to hawa woni addani bamma riwdema wonko hawa ara mi wayno mo ɗo yaade yero yilo e hawa yero jalta huɓeram nde yero hawa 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 ɗayi hawa inne wonde ni ko oɗo ɓiɗi goto woni ko leppi ara ƴewta ko mbatta ko an ƴeew ko mbatta ko annen hen an gacca ko mbatta ko gello cukalaro itti haqqille mum an aɗa horsinimi cikkuɗa ha yero yero mbiɗa ɗum ko yo yaltu gallo ɗum hersinaki e ma yero haɓay jinnamum à cause de min tan ara ɗo tan kaɗa ɗum jooɗa ɗo saabu tan hande tan hokkani dépasse hande ɗum kayne hersini e ma hawa mata ana wawa fermade an hawa an mi hersini nantanɗa ɗum kono ɗum ana wawa fermade an cukka hunuhuma hawa an min mbeɗa wawi fermade kono ɗum kam mi wawa fermanade ɗum kam mi wawa fermanade ɗum so Allah on kadi ko weeli fermanade wonko welani fermanade ɗo gonmi ɗo mi andani holko jahanmi ni a joni hande garɗa wadde ko fiide mi wona mi fiyanima kono gorko ɓuurama yumma wona ha yero ɓuurama mino ana meeɗi joɗade bona em needi min bonanimo neni min kalama tan ko gonga neni onon de hankkadi ane gorko ma on kaari a diwi ma yi gorko goppa yumma kono yero ene welimo ene welma hokkan dépasse so tawi welanima ndewawi makko payon boowal wona wala galle baba mo jogui onon gonɗoɗo e galle men fof hokkan dépasse ni mi jogata ko sagata te min haydara mi waɗani de min kala ko neɗɗo haali ko ɗum namdittomi ɗum min namdi yero dépasse yero wi ham muñanam ha janggo mi yeeyi gay ɗiɗi mi adda mi hokkuma mbaɗa dépasse aɗa ɗi kalante mami ko yero finittomi ɗo yero leeli mbaɗa andi kadi wiyata kadi accu kadi ha janggo goɗɗo kadi min noon janggoji ñande fof ɗi mi wawa ɗum sa yi mbimi yo ummu honko adda kam wiide yo ummu ko kanko wino kam muñam mi muñinima ha nde wino nde yonti wiyamu yo ummu adde kalis o yero noddi oɗon téléphone on wimo ko jaltuɗo ha arta ala e wuuri he ha arta so arti addanam gayɗi an mata yera ko boof so wona bo yera koyɗe makko ɗe ko nafatam neɗɗo ko hokkira koyɗe mum wona ha hutoro eyi kanko wawa yaade toon o addo e nayyi ɗi o yeeya walla o foɗa tan kanko ha won addanamo wona ko ono yero jibinani yimɓe ɓe de ko on jogui ɗum yo yaw on kay ƴewno ono ɗum hoore yara makko tottam yo yaw ƴewno ɗum hoore makko mi ala hen hande mi ala hen janggo o waɗa ko mbimi ko gonene jaam so waɗani ko mbimi ko on dañata ɗo jaam e galle he noon mi hulanima an mo jibinmo saaha bamma kam rende ala ko wawe ma an hoore maɗa andi ɗum saaha noon yeramo gorko ma garɗo ɗo o so welanimo noon anima ko fof payen boowal ɗum kay mi ran wiya hande mi natti hattandema kono nen andi ɗum kam ne hersini neɗɗo Eyi, oppa ummo galle ɗo, fof ummo ɗo. woppa galle mumen woppa galle fof ara galle ɗo en à cause de hande tan mbiya ɗum yo yaltu galle somo waɗano barke oppata galle baba makko adda ganndumi no aduna moƴƴi nde a yahan kurtinoya debbo ma gona toon jogoɗa debbo ma jogoɗa es sa fof mofa hunde nana on yumma wallitoro galle mumen Saɗa- kono saɗa ya jogui? hurtu ya hurtu mbiya kadi e yummum debbo ma jogi so ala noon
ummo ɗon sala jooɗa jonde mala mbasa resi ala ɗum kam yiɗɗi ummo ɗon hawa woɗɗumi ɗo mboɗo molen resiru kono yera an mi anda ko tagi adi lotaki ɗum lotta ko hen gata yeero waɗa habat yiɗa hoore mum min jimmi jiɗɗo hoore mum jiɗɗo firtude mi looto ɗum kono mi yiɗa firtude ko mbadden ɓe mum wona neɗɗo wona bandum ñakkinami fulla mama amin anan ñanti noon ko para hajam jaharmi to jahami woɗɗani eyyi bafalam ngal noon ko huɓoni babal sundu eyyi so hirde nde ko huɓoni bamma alaɗo min mboɗomi yalta ɗayi ɗo tan mo nanduɗa woni nder omo nder I o yahay mbattanama hakkille suudam he hami artanani fewno wiyam ha hiire ma ar so ari cagalam ko fewnirte ko nenɗo mi soodi guila hanki nenɗo wona fewnir suundu haɗa martude inchallah oɗomi yahano iyo nena kay wala nen no nen mo jinoma yewtere moƴƴere noon nen min haalandema de yewtere an radde komi keññiɗo noon abla kono nen a fadat rek ko ɓiyen nodduma tan a fadat seeɗa nen ɗe balɗe fof somi lelima jammo mboɗo miijo quoi haqqilam noon ko addi ko noon ko avantage ma nen kadi ma foftu ha dañi an ko ñilmi nen ñimmi ko resde la ilaha illallah hankkadi mi yontiri resde noon mi ƴeewa hankkadi mi adda tan toppitoɗomo an quoi kono seelen haale debderel ngabbudo han an ɗum probléme ma ko wallahi an ko hakkude hawa yera gasani mbiya an naɗa resa ɓen kay mi wawa ñawde min ko hoore mo gondumi ni hen han mi jiɗɗo resde Malik Malik omo wuuri Malik wiyan kam ko koy baba joni mumimi ko pukami bafa ngal fof a nanani mbiya baba jo ko joni mumimi ɗum woni probléme o jinnoɗa an Malik est ce que ɗa mala wallahi mbiɗa mala an wona suba fof arata mbiya kam baba jam waɗi han holko saabi hannde aɗa fada ha mbiɗa honkuma laabi poɗɗini mbiɗa luuko aɗa waɗa nder yo baba joni gimmimaɗa aɗa holla aɗa ɗum ko holɗum no hay ko ko gonduɗa baba woni min mi tampu ali sago noon ma wiɗa resa ɓeɗa yiɗayde hono ma funere ma resi ɗum addama wiɗa resa ablayano mani jibiniɗa sahar wiya hakkille ma ene debbo nene he min mboɗo resa debbo hono reserte sa yiɗi resde debbo daroto darde gorko liggoɗa caloɗa gacce ɓiɗɗo gorko noon so jibinama tan yawade jibinama guila jibinɗa e galle bamma he tawan ɗo de dañan tawɗa ko basal sikkano noon poɗɗa ko futtinde guite ma ɗe ƴeewa riddude basal gongal ɗo ngal gadda debbo puɗɗoɗa foftinde mi riddi hen maayi kono a riddani basal mbiyaɗa adda debbo on mbokkani hokkuma debbo suba fof no pinda cuurel galiyele hade fello e pooli mbiya hama ɗiɗi resde watte hakkille waɗe hoore ma hen ndiyam woni hen liggade e dañde e firtude galle bamma no puɗɗa ƴeewa debbo tan haalnam tan mbiya nene nene min dal min mboɗo resa nana mi haalata haalam tan ganna ham goɗɗum way e joni yaha yo Allah newnu ƴeewa bafal suuda ma mammi ƴeewa ɗo dartomi keddoɗa ɗo e galle he o dartomi an ɗayi ɗo so yaltiranke o booram jeehe a nenam nene a nenam ñanti noon wona nenam ala ɗo hawa ala ɗo komi daña erel noon so yaltiɗon wawi fiilem noon watta ɓuuɗi faaka de a tampo holɗum mi tampu yeto min ɗo e wuuro he tan mi ronko dañde hen debbo ha yora guiƴam men fof ndesi ɓuuri muuse men fof yero jogui ko rewɓe ɗiɗo
yarno jogi rewɓe te an majani yarno wayɗo ene wuri hen ko saabi min mi ronko dañuɗo debbo tan ha ɗum ko arsugu makko arsugaji wona ko feccere kay mi haalama wona arsigi makko iso babu koye ma woni min aha min koye ma woni min hokkira rewɓe yonti mi haalama gonga wona yum an hokkiɓe rewɓe min ko an haɗimi res an haɗiyam addu debbo e galle an yahata mbiya yiɗi waɗɗa ko min yiɗata adda walla an yiɗata min yiɗata ino kadir man aha mbiɗa andi kay baba kadirɗa ham ko gande ɗe joguiɗaɗe gande holɗum gande ma ɗe mbaɗata yimɓe ɗe moƴƴani ɗe min ko ɗen kadirɗa ham reso ɗo e galle he baba kas kat kas mi kasara mi wona gueƴƴe komi bamma somi nanti mi ñorma mi kasara baba kadi mi ñorma ala hen baba yonti eɗen kaala gonga neɗɗo jogirto gandal e aduna ko ha nafa yimɓe ɓe kono wona ene lefta yimɓe ɓe baba ko mbaddata e ngal gandal gongo alay wuro ngo gongo alay wuro ngo kalden gongo mais gongo alay wuro ngo gongo kadi alay galle babam do joni noon aɗa ko woni haala ka haala yo gasat an wondi probléme ma ko an aɗa ngati haala ma gasata sa ngati hunde tan mbiyata ko ma taƴa jinnaɗo forcetake war jam joni noon taɗa yettima ha ɗo min e bamma mamin jewti jiɗmi ko Hawwa ara hurto hankanti waɗa garta e galle he an a meeɗi yiide gorko no hurtoyo yara an gila aduna diida ha joni a meeɗi yiide gorko ne murne no hurtoyo ko debbo kay ndesata murne ara galle bamma kono an ya heɓoy toon tan joɗɗa ille ala galle bamma min babam mayi ni an aɗa selli pour min babam natti wurde ni pour min e hakkillam e miijam babam c'est fini ko haqqille ma on jawmi c'est mort eyyi ko haqqille ma on jawmi an eyyi min mi yawani hakkillam gogo mi yawani hakkillam kadi nde ndesmi nde première sortie mbaɗmi min Hawwa ne piimi soowam so arani mi waɗini Hawwa son mi waɗini Hawwa son si to MC Modi Jelle Palgadani ma rimi kote Jelle Palgadani mi rikoto MC Modi hoore mum ni dañi problème hare mariage o mbaɗimi Jelle oɗo so mbino mi yimat baba men so miijimi tan mbimi non nden babam dañet bose mi yimatamo e sowo gittumi ko gittumumi ha laaɓi mbimi MC Ibn Simodi so inde babam yalti hen yo ittu anin ndesmi kadi deuxiéme o ndesmi mbimi Hawwa tare en ndesodiri hara min yaade amin mbaɗa salmina yimɓe wuro ngo yen ndewta babam mi teddiniremo wi a baba teddungal ma es ari salminima eyyi noon anen de jeew hakkunde mo Allah billahi wallahi wa taala min naat galle o cok gauche hade droite o yettata tan o furiya men lakara mi yiɗa yiide moon lakara yoro an mi harminima mi yiɗa yiidemo sa maayi yo e gubbuma ya maayo e cumɗel lamdal eyyi heeɗo joni min holno jogormi haaldal way ɗo no masaɗo courant ni an a wawa heɗade ni o ware kam a wawa heɗade seeɗa min mi haala aɗa ƴetti tan tererere tan ɗon ka ya deƴƴo mo kaldata wona gueƴe ko jinnaɗo ma ko mettinoɗo kono ɗum ɗon fof gogo babam anda funti laami heɗo babam anda funti laami babam andi ko felli laami an kay ñande fof koma pella tan babam koma pella pal tan o anda felli noppiɗi sikko mbawa wadde ko mbaɗata ko somi fellano mi resata komi pellude pep eyyi joni wona felli a resi pep tan ndesmi eyyi joni somi waɗano mi resata eyyi joni wona felli a resi joni ko yaane ha to arteteno foof joni yimɓe kaali ko kalano ɗum yo yawtu an yo haala ma gasat seeɗa joni noon taada yettima ha ɗo ko haalti min mami haalde makko kaldanomi makko omon ɗa jooɗi aɗa jeehen calminama ala ko bonnantuma ko jinnaɗo ma teddeyam i wallahi
jaha calmodira e bamma ɗum ne teddema o furata kam o furata komo min e ma o furata kam te min komi dimo sa furi kam tan bandam ɗo furata eyyi jehen tan calminama ala ko bonnantuma annen kadi soyelam non laissez-les tomber ay subaka fof kadi ka barɗo victorie ko eɓen mooli Allah kadi laissez-les tomber jehen calminama non gogo laissez-les tomber tan adi kam ha e nder galle o déjà on wawi soynademi o ɗo wiyatama haydara hay haala o wiyatama omo suuti widemo hunde mbeɗem ɗo suudu jehen calmodiron non no ko haydara ka jogorɗo arde an e Hawwa mo wima noon yo Allah heerenam Hawwa min mi hurtiyima goggo mi hurtima mi pari ɗum kam herso ɗum haalde a meeɗi yiide gorko no hurtoyo min mi hoydi nenam wi kam sa hurtima ko jiye ma namdimi oto arto e galle oto arta e galle wallahi billahi min koydol jimi nenam o wi kam a reesi a hurtoyima jooɗo noon joni ndeseɗa kadi naggas dewgal ma hongal de huufa dewgal ma ha maaya nden noon somin yimɓe fof ko ɗum kulirma ngo wuro fof ɗum hulirma ha haɗimi dañi debbo fof mo kaldomi ha tiiɗi hakkude amen wiyatami non ko bama mi suusa ɗum mi namɗo ɗum pourquoi suusa o wiyami bama jogui ko gande bonɗe ko gande boroje ko gande leftoje baba neɗɗo yo ƴeew ko moƴƴi waɗe hoore muɗum ɗum woni gartam moƴƴa joni min gonɗo awa sagal mi ala hen yonande mi haalante sa renaki mi ayɗen noon yonande ɗen jogori wadde ma sa renaki mi an wuro fof rendata tan ene rewe ma an on neɗɗo goto o taw ko an on tan jogui hen ko fewani fiya mbiya fewani wona to jaltumi fo tan mboɗo tourni fo tan wiye baba ko ni baba ko ni ɗum wona noon ɗum jogormi wadde ma noon an ka golle puyɗe ha mayɗa wayi fiya feere tan gacca ɗiɗon af ay guiƴen desi are hen koye ma woni baba oppu ɗum noon oppuɗe gueɗe ɗum wona lawol juɗɗo yo waɗan tan ko moƴi ni pamnumani eyi a yiyani ka golle puyɗe an ka neɗɗo awaseje an est ce que aɗa andi holno desirmi yumma mi wona golle est ce que ɗum wona yumma woni sikuda walla koye min wona golle puyɗe to ay min mi wona guiƴi anani mi wona guiƴi koye amma ɗum mi yanayima joni an ka awaseje ha mayɗa wayi eɗen kalda holko yontere keɗen kalde gonga aɗa jogui gonga eɗen kalda gonga yonti eɗen kalda gonga par ce que min mi wawa wurdodani mi wawa wurdude ni sa wawa wurdini may kalantama ko kecce golle puyɗe min mbiya kam ɗum ɗo sino tawi no gandam ɗe so wonano kanƴe mbiɗa adda nene ma ha gara an ka cofɗo ha mayɗa kanƴe juppame ma jiya ñam farɗa yumma wallahi so basi mi yi son waɗi ɗum tan komi jampiɗo nenam an yawaɗa selde non par ce que konngol nenam mi yiɗa jampare nenam par ce que wallahi saɗa waɗi nenam hurti langace maɗa a meeɗi yiide gorko no hurtoyo tan waya komno komi ɓurdi komi jampiɗo nenam e nenam e koydol Allah no seeɗi o wi kam ya maayi toon to kurdoyɗa to ya maayi toon nenam wi kam noon almasere maya galle bamma ga ɓuuri wadde fayida olumuna gara maya galle bamma ɗo ɗum ɓuuri wadde fayida an gogo wallahi somi hertani wiyama ka haasiɗo an gogo wallahi mo hertuma nden wima ka haasiɗo ko ɗum noon kalan mais koɗi ɓiɗɗi haram caddata ana sellani Allah ne seedi a sellani mbiɗa oye damal ndewarni ni oye damal ndewan a majjan taw ni eyi a suwa majjut taw damal masaŋoɓe wona omoni maha tan omoni maha kanko teyi ni omoni yeeya gay omo maha wona omoni maha o mahata eyi ana sellani min ko haqqille ma on jawmi Allah ne seedi wallahi gogo somi hertani wima ka haasiɗo wallahi Allah Nene fof ka bino mboɗo hersuma Allah Allah fof seeɗi mboɗo hersuma somi hertani wiyama gogo vraiment gogo ka haasiɗo wallahi vraiment an wallahi no jiɗɗa hammadi ma wayni ko hammadi goɗɗo wayata noon e kam amin ndewa Allah hammadi ɗum mbimi yaya mbimi wawa haala mbimi no jiɗɗa hammadi ma wayni an non desani wona ka dogde an non desani ne wona ka dogde paya Dakar mbiɗa arde an mariage sam wona ka dogde anan ka dogde donc noon so jodotade a dogi ha ɗo ene sukku hunuko ma ala parla hen non desani nde ala ɗo non desani de sa jaaro lawol ma so wonano wonɗo ƴagoyɗa wonano mbaɗa ni mbayata holno jagoymi aɗa wojjini com ciya holno jagoymi an kay yaata holto jangimi ya to jangimi holto jangimi Allah ne seedi wallahi way gogo an ara jeefo ɓerdam aɗa jeefo ɓerdam de wallahi aɗa jeefo ɓerdam Allah ne seedi aɗa jeefo ɓerdam an mboɗo res dogañi paya Dakar
ana baba fo oɗo fo on mbaɗi kam abandonné dewgal on mbaɗi kam abandonné dewgal ndes ma fellumi tan laami son fellano mi resata son fellano sa yettima kam mbiya hawa yo woni ndew saccamma ɗe ñalɗe fellumam fellum babam ndes ƴeew ɗon noon hurti min hurti babam yo nandanam komin hurti min tawi hurti toon eyyi min e hawa hami maayo jusqu'à les morts asimi merde maaro ko hannde maaro ko hannde mbiyata asimi merde aɗa sellani wallahi ko hakkille ma o jawmi mi haaldata e ma ni min kam mbeɗa hanƴina hooram